Darooɓe RFI Fulfulde, on jaaraama. Firto kumpite pene no artiri en hannde kadi Burkina Faso. Gila Donald Trump ƴetti pellital ɓeydugol sagalle piiji yeeyeteeɗi naatooji Amerik, kabaaruuji ɗi wonaa goonga ɗuuɗuɗi saakitaama e dow mejaaje renndo. No jeyaa e ɗin nate, widiyooji wi'uɗi wonde Ibrahima Traoré, hooreejo laamu faddewu Burkina Faso, toŋii naatugol e nder leydi ndi ɗii comci ɓorteteeɗi yeeyee, noddirteeɗi donka walla yugu yugu, o toŋii yo ɗi naatu e nder Burkina Faso. Widiyooji ɗin saakitaama, ndaaraama miliyonji miliyonji e dow mejaaje renndo. Si hiɗon yiɗi anndude no ɗi saakitiraa, no nde fenaande fefindoraa, meɗen wi'i on juuree lowre RFI Fulfulde, www.rfi.fr/ff, walla juuroɗon kelle amen mejaaje renndo, Facebook, X, YouTube e WhatsApp. Inna Bolaaro no fensitani on nde toɓɓere haa laaɓi pos. On jaaraama, en e yontere aroore nden e dow toɓɓere heyre ka taskaram mon Firto Kumpite Pene. On jaaraama.